baynahum hakkude kadi yazakkaru bele be mbaccoro aba salima non aksarun nasi ko heewi yimbe salima illa kufuran so wana jeddugol tan walaw shi'ina alla wi samin belanom la ba'athna min nelanno fi kulli qaryatin kala wuro yo wuro min nelanno hen naziran jertino mon hulbina yimbe mumen ha so kala wuro min nelo don neddo mo ene waajo dumen alla wi walakin ko woni ba'athnaka min nelima ila ahli alqura kulliha fewde dendangal gurde pop naziran anani dey ngona jertino li yu'zama ajruka belen jobdima mawnine yawmal qiyamati fan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam lahu mithlu ajri man amana bihi o mo jogi jobdi yeru jobdi kala gongindo mo aduna he anani min ba'thihi ila yawmal qiyamati kala jabdo nelaad Allah tubbude nyade o nela ha daranga omo jogi jobdi fodde be don kewal mumen kala gomdindom fodde kewal gomdimbe be kanko nelaado Allah omo jogi jobdi mum dum tagi o nelaade aduna hefo allawi fala tudi il kafirina horo dofto heferebe e belade mumen wajahiduhum bihi habira mabbe qur'ana jihadan hare kabiran de ganda ko mawde wa huwa alladhi kanko Allah woni Allah mo ganda maraja anani dey nel dudo al baharayni maaje didi kanko woni nel dudo maaje didi o hoddini de haza ngodo maayo azbun ko welgo furatun cattugo belgol wa haza ngodo maayo milhun ko hango ujaajun cattugo kargol Allah wi min wadi non koddin maaje de ya ndar tan mayi sa yeddi tan ya ndar mayi ngodo ne weli ha burti ngone haadi ha burti kanje koddi Allahu akbar ya do ndar do tan woto hebbin woto woddini miijo mani ya ndar tan sa woddini kadi wat sa nawi miijo ma to woddi ngiya don وهو الذي مرج البحرين هذا أزب فرات وهذا ملح أجاج نجيا دون الله نجيا دون تغور هذا أزب فرات وني الله غودو ما ين ويلي ها بورتي هذا ملح أجاج غوني هادي ها بورتي وني تغور دي وجعل نون الله ودي بينهما حقود ماجي دي برزخان ويته هير وني نلا الله لومبا دون nelaado lombi hakkunde maayo Allah ngo e maayo tagore nde baharul khilqati e baharul khalidi woni maayo Allah e maayo tago nelaado lombi don woni disanteur hakkunde kuuraji diddi sedi maso ndiri tan nafata enen kuura Allah hejaani men so tawi non a wadinani a yehi dartan jiya maaji didde nan don wa jala bainahuma barzakhun o wadi hakkunde majje hakkunde maayo geñgo e maayo ngoga o wadi don hajizan heedo la yahtadiru ahaduhuma bil akhari ngoye jillata e ngoye jillata e ngoye Allah mi wadi non famin bimi belda fof da wo hijran o waddi on anani de sutura mahjuran ngo ene suure ko ene hada tan وهو الذي كان كوني أنسى عنده الذي كان كوني خلق من الماء بشرا كان كوني تقب إنديم بنديانك نتو فجعله أودي نتو نسبا كجم أسكو وسهرا كجم إسراد ندسا جوغدا إسراد ولا ندسا ندا famide Allah mi wadi non goddo wada sa yi baddo ton kalnami mbariyen dum wa kana rabbuka serani jobe non gadiron ko kattando kala ko wela mo wada ba yabuduna yaw kambe heferebe goram e be ndewa minal kuffar anani de min dunillahi ko wana Allah ma la yanfa'uhum wa nafasade sibe ndewi dum wala yadurruhum lorlsade sibe ndewani jalan on ko nafasa wa kana al kafiru latima kefere non zahiran ko ballo wonande seydane ala rabbihi e joomum seydane de kefere de ko ballo seydane ene dofto seydane e do Allah wa ma arsalnaka allawi an muhammadu minnal danima illa mubashiran so wana ka beltino wa kala juldo e nargol aljanna wa naziran ka kulbino wa kala kudado e nadde jeygol kul wibe ma as'alukum alayhi min nyaagaaki on e ko kalammi ko min ajrin jobdi illa man sha'a so wana non belado an yattakhira ne jogito ila rabbihi fewde joomu sabilallah won min de kam ala mon mo bimi yo hokkam tel yo Allah yo hokkam tel so wana non belado tan itti huude tottimi tawen dabba tan weli yo Allah bismillah kam mi haɗani ɗum wona ko ɗo
ɗo noon itta fof hadaya en hokkude ceerno en fof ko ɗo itta kala kaɗa waɗa ya taw ko an tan wela wona ceerno o wi addu so wi noon o waɗi ko harmi faami Sarif on so ari wiyimi min komi tanum nelaɗo Allah diyo deƴƴu hoto wi tottam yo wi tan komi tanum nelaɗo Allah anne a hangaka tawde ko tanum nelaɗo Allah annene aɗa andi ko nelaɗo foti waɗanede itta kattanɗa tottam o yewi moftu min so yewi moftu ene heeƴema min so yewi tan moftu ene heeƴema oto ƴettomo oto hulmo oto yennumo oto yimi tan fi ala so ari tan wima komi tanum nelaɗo Allah nanno jungo e poos ko tawɗa fof tottumo faami gasi so wima noon omo yawa ko moftude ne heeƴema moftude ne heeƴema yewde ala sari jaaji jam woni dulma yumma waɗi selli assalamu aleykum mi ɗaɓɓane jawɗele mon ju'ilan li nafsi mboɗo waɗana ɗum hooram lakin ko woni noon man sa'a on belar an yunfiqa ama waala hunde nafgata jawdi mum nakkira tan li wajhillahi sabu yeeso Allah sabu Allah tan ɗum tan ɗo ɗaɓɓiri ɗala balli mardatihi tawa ɗaɓɓi tan ko ha wela Allah falyafal on kasi wona ko ɗum tan o ɗo ko moƴƴo eɗen gonde makko eɗen beltanimo omo haalan en diine Allah ene weeli en enen woɗa o ndendinɗen mbiyen mo tawa ene weeli en dey pour tan welnorade Allah e ɗum mbimi welnorade Allah ɗum walla o are men wi komi tanum nelaɗo Allah ne foori to Allah aɗa waɗa ittu a nokkam pour welnorade Allah min so wonti force kay mi ala hen mi wona mbaɗa ɗum ka weela Allah in joni kay somi waɗi kay natti weldem walla mbimi natti weldem so wonti force natti weldem ɗum ala hen wona ceerno wona sarif hay goto rokketake e force ala ko an tan welete dokka fama ɗum so wonti force tan moftu tawde wona kañum rokka saka hanma min wona kañum wurna saka warma ɗum ɗon ala on ceerno ala on sarif ala gurnowo ala barowo ala karata ko Allah wurnta ko Allah hokkata ko Allah wasnata ko Allah ɗum noon ko ɓen tan mbaɗirta kala kaɗa waɗa waɗir on ko waɗir force de mbayano kulɗo ni yeyi sa hokkadimi duppu galle ma e sa tuppi galle fima ñama leydi ɗum ka ala hen duppugal galle kay ala e sayfago saabu nelaɗo ala mo meɗi duppur galle mum fiide ala hen nelaɗo ala mo meɗi fiide so tawi tan jomum wi no fiima ƴeew sawru libra ɗum kam aɗo kam wara jakkam aɗo ma mbimi ƴeew kam sawru piya ɗum kam ɓuuru nofu wiyana heddo hakkude mon e Allah ɗum kanko toñma Allah kañum toñata e goto so fiima tan yofto ɗum ala hen ceerno yo a sarfi yo kala hen piiɗoma tawi tan wona e haqqi saria yofto so haqqi saria noon o yoftotake ko ɗon kam ko wona haqqe sari kay komi ceerno tan mboɗo waɗa ko weeli mboɗo fiima walla komi sarif tan mboɗo waɗa ko weeli jakke jogoma an min wona neɗɗo sa fi kam yofto wala hen ari noon komi tanum nelaɗo Allah oto jogui ittu hokkumo oto haal hade annen hoto haal oto bonnit oto wi liggoyo oto won haaju ma ɗum ko haaju hakkuma koye Allah wonnima hen ɗan o wi tan komi tanum nelaɗo nani jungo e poos tottamo o yaaha hoto hoynumo oto jendilmo oto aybinmo o ari ko moƴƴo haalin haala Allah ne weli en itti hunde anne itti a teddiniri ɗum walla haalata hay hunde ni a yimo tan ko moƴƴo aɗa welnoromo Allah ɗum kayne moƴƴi hay dara wara haalni yo jotta hay so wajakima fawaki e wajede tan so wajima e so wajake fof foti a yimo tan ko jiyaɗo Allah ko moƴƴo aɗa jogui hunde hokkum teddiniram gasi ɗum ko Allah ɗaɓɓata wona kanko ɗum woni illa man sa'a ɗum woni noon qul wima as'alukum alayhi min mi ñagaki on eko kalanmi ko min ajirin jobdi illa so wona noon man sa'a on kaaƴƴo an yettahida nde joguitto ila rabbihi fewde jomum sabilan lawol anandi e nafɓude jawdi mum e weeli Allah ɗum kam fala amna uhum min zalika mi haɗatamo watawakkal wakkilo alal hayyi e gurɗo alladi on mo ganduɗa la yamutu mo mayata Allah mo mayata o wakkilo ɗum tan sa wakkilima Allah pofta
sa fayi haaju ma e neɗɗo noon neɗɗo ko ma yo on saha so ma en daña boy ɗum noon so tawi aɗa jogii haaju fawe Allah on woni mo mayata woni wata wakkal alal hayyi saɗa wakkilo e Allah alladi on la Allah la yamutu mo mayata bihamdihi e yettode mbiya subhanallahi walhamdulillah wa kafa bihi yoni Allah noon bi zunubi e bakkatuji ibadihi jiyaɓe mum yoni hen Allah a khabiran kumpitogol bima Allah tan woni kamɗo famide on kalden ko tan min saɗa wakkilo bakkilto tan koye Allah dunal ahya alladhina yamutuna taw non wana wurɓe ɓe ganduɗa ko mayoɓe fa innahum idha matu da aman tawakkala alayhim ko so tawi a yuwitima e mayo so mayi no matta na feerama bona alladhi ona Allah khalaqa samawati wal arda sa anda gurdo mo mayata o ko alladhi on khalaqa samawati tagdo asman wal arda tagi leydi fi sittata ayamin der balde jeegom ko haal tan wana kono nan en way taw timman dum ni sabu nyande hen nangi ala ton lewru ala ton de aduna o tagaande e asman taga leydi taga tagore de taga nangi ala asman ala nangi ala lewru ala wadde nyalaw maji gala Allah yidi haalande do tan ko so welam walaw sa ala khalaqahunna fi lamhatin so welam ko taga asaman e leydi e aduna o fo e majango yitede kono wala wod udulu anhu o wi ko sanani ko woni nundal ko li ta'limi khilqati tathbit o ma jangina en heten kenyo heñaare adra ko weñaare dimi heñaare adra ko weñaare sabu lima warada annal ujlata min ash-shaytani heñaare koy golle shaytani ko hen jeeya wastasnal ulama unon anduɓe non ittitini min zalika en masaila tindi eɗen gitti masalaji tan hol ɗum ɓe mbi iqra uddayfi ɗum yo yaw so koɗo ari hoto wiya leele hottude suyettima ko yo hotte koɗo suyettima yo hotte wa taswijil bikri mbomri suyonti resede dañi jeɗɗum yo humane ɗon e ɗon wa tajhidil mayyiti mayɗo so maayi ɗon e ɗon yo heble wa salati anani dey fi awwali waqtiha so waktu yoni jawɗen juulen oɗo mbiyana en nemna wa gada i deyni sa rewama ñamade a dañi kadi yoɓa yawno joɓa ɓaasa lelde wa tajilil awbati lis musafiri baɗa gada e haajati hi sa ɗannima ewa masalan Allah humti haajuma yawno kota wa tawbati min az-zanb sa dañi a tubani Allah wadi ba dañi bakka tuban Allah yawnda o wi ha weta wala yaqulu hatta yahdini lawal wala yakhiru tawbati hoto newn tupir teɗo gueɗe andu mbi ɗum kam yo yaw ko heddi fof yaaru seesa kala ko wona ɗum waɗir seesa yaaru seesa sa heññima tan anta koye wañare nde o waɗi noon nde kanko Allah summa stawa o jaali alal arti e dow danki makko no haniri woni on arrahmanu o woni ha hayyi mo wima o woni arrahmanu mbimin potodiral istawa o foti alal arti e dow danki makko ji potodirgol arrahmanu hiniranke o potodirgol Allah fas'al bihi saɗa ñaago an Allah saɗa ñaago an neɗɗanke fas'al bihi namdomo mbimi namdomo saɗa yiɗi andude no way eno sifori namdomo khabiran gona kumpitiɗo sa nani noon kumpitiɗo awana yukhbiruka bi sifati o haalanma sifaji makko wa idha qila lahum kamɓe heefereɓe seɓe mbiyanama usjudu lirrahmani cujjane hinirante o ton seɓe mbiyanama cujjane Allah seɓe mbiyama noon qaalu ɓe gona wiide man rahman wa man rahman hoɗi on Allah holno rahmanu minen min ganda rahmanu so wona musaylamatul kazzab mbi ko on tan ɓe gandini wiye rahmanu
biya anas judu min cujjan lima ta'muruna ko jamirta min ko min ganda on Allah wa zadahum bayda be ngol don kongol nufuran goddugol limanagal dogga limanago tabaraka tobi mawni seni alladhi on ja'ala fis sama'i badda asman burujan badda asman masalan laabi di ganda ko sappo e didi laabi kode do kode newata kode jeedi gonde asman de laabi mumen ko hamlu e sawru e jawza e sardan e usude e asadu e sumbulat e mizan e agrabu e gawsu e jadu e dalwu e hutu ɗi woni ɗum woni laabi ɗi o wi hoodere ne wiye mir o wi koode jeeɗiɗi no ngooti hen hoodere wiyete ko mirrikh wonde nden wiyete ko zuhratu wonde nden wiyete ko uɗaridu wonde nden wiyete ko qamaru wonde nden wiyete ko shamsu wonde nden wiyete ko mustari wonde nden wiyete ko zuhal ɗeɗo koode jeeɗiɗi ɗe ngone asamanuji jeeɗiɗi a faami koode ɗe jeeɗiɗi mirrikh kañum laawol mu wiyete ko hamlu e agarabu zuhratu laawol mu wiyete ko sawru e mizan uɗaridu laawol wiyete ko jawzawu e sumbula qamaru en mbiyete lewru jogii ko laawol wiyete ko sarɗan samsu woni naange jogii ko laawol ne wiye asadu mustari laawol wiyete ko gawsu e huutu zuhal laawol wiyete ko jadyu e dalwu ni laabi ɗi poti famide limi hoodere fof koye asma tan woni a famirta zuhal woni ko asaman jeeɗo ɓiijo mustari woni ko asaman jeego ɓiijo mirrikh woni ko asaman joyi ɓiijo naange woni ko asaman nayi ɓiijo zuhratu woni ko asaman tati ɓiijo uɗaridu woni ko asaman ɗimmiijo lewru woni ko asaman garwaniijo woni mbimi ni ko faami andi asamanuji jeeɗiɗi kono dow asamanuji jeeɗiɗi kay wonko woni toon mbimi en ɗum ko Allah andi fama mbimi maqama kam malaikaji ɗi jibrilu en fof e forde martabu men haadi koye asaman jeeɗiɗi mbiwta ɗon sidra muntaha ɗon kaaƴi dow asamanuji jeeɗiɗi noon nelaɗo Allah kam yeehi toon Allah noon andi ko woni toon ɗum ko gandal Allah neɗɗo tan hay haqqille neɗɗo haaɗa tan koye asaman jeeɗiɗi dow asamanu jeeɗiɗi ɗi noon wonko woni toon Allah andi ɗum ko wara ɗawrir hija min ko wara ɗawrir hija ɗum ko hankan diwti haqqille wawi rende tan ko ɗo so ɓenni ɗon ko hankan diwti haqqille ɗum ko Allah andi ɗum neɗɗo wawa andu ɗum aɗa andi noon kam wonko woni toon ɗum woni noon Allah wi ɗum woni o wi tabaraka to wi mawni senima alladi on ja'ala baɗɗo fi samai asaman burujan laaɓi on Allah wa ja'ala fiha o waɗe asaman he kadi sirajan lampa enen mbiyata masalan nangue wa qamaran e lewru muniran nurɗundu Allah waɗi hen o huwa alladi kanko woni on ja'ala leyla baɗɗo jamma wannahara o waɗi ñalawma khilfatan ene lomtodira nangue ñalawma yaha jamma ara jamma yaha ñalawma ara gote fof ɗo lomto gonga ngel o waɗiri noon ko liman arada wonande on jiɗɗo an yiya zakkare nde waccoto sa tawi ñalawma ari jamma ari aɗa yiɗi lelade poftoɗa aw arada sukuran walla so tawi jiɗɗa kadi ko mantude nemaji Allah ɗi waɗanma ñalawma jaaha wona ƴewde ko ñamɗa wona e rewde Allah ɗum waɗiri noon so jamma ari o wi so tawi a yiɗi rewde Allah o wi gooto e maɓɓe fof jamma ene waɗi moƴƴere ñalawma ene waɗi moƴƴere gollana hen noon laakara ma mbimi gollana hen laakara ma jamma ene jogii ko gollirante laakara ñalawma ene jogii ko gollante laakara gooto hen fof ne jogii walla hoto luppude hoto perdu kañƴi ɗi fof wa ibadurrahmani o wi jiyaɓe Allah
be Allah jogori yoboyde jobdi moƴƴiri be ben Allah sifantoma do no bay jiyaabe Allah be Allah jogori yoboyde jobdi moƴƴiri be ben Allah jogori haalande mo holno be ciforto o wi ben sa anda ben mo sifanoma debbo e gorko fof noon naati ɗon alladina ko ɓen jiyaaɓe Allah yamsuuna so wiiri fof to tan wi jiyaaɓe Allah sa wi jiyaaɓe Allah tan debbo e koɗo gorɗo o debbo e gorko fof naata fof ko jiyaaɓe Allah yamsuuna ɓe ene jaha alal ardi e leydi hawnan e deyre e yankinaare sene jaɓɓa leydi ndi jahata kone ndeeƴi jarkene jankini ko ida khadabahumul jahiluna so ewnorimama ɓe ɓe ganduɗa ko fuuyɓe neɗɗo puyɗo so haalde makko ko yiɗa so wimo ko yiɗa kanko oɗo debbo jiyaɗo Allah e oɗo gorko jiyaɗo Allah so neɗɗo puyɗo ewnorimamamo ko yiɗa walla noddirimo ko yiɗa kaalu ɓen ɗon jiyaɓe Allah ɓe jaaboto neɗɗo o tan ko salaman kisal konngol moƴƴol so jomum haalnima konngol bongol an jaaboɗa ɗum ko moƴƴi ko oɓite moƴƴo kono so haalnima konngol bongol a wiyama konngol bongol hiyo an kay wona on fof kon fuyɓe so neɗɗo wima ko boni tan an tawde ka moƴƴo haalama ko moƴƴi an ko ɓen mbiyete jiyaɓe ɓen Allah sifotoɗo ɓen Allah jogori ɓoyde walladina o wi e ɓen ko ɓen o wi so tawi a namdima hol wiyeteɓe ibadur rahmani walladina ko ɓen yabituna ɓe enen mbaalana ɗi rabbihim jowmen sujjadan enen mbaalana Allah enen juula hono no jibrilu o wi serani kanko rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi serani jibrilu ne wasi yomi juulat jamma ha gandumi ɓurɓe moƴƴude e leñolam ngol ɓe ɓen ɗanota ko jamma ha gandumi ɗum ɗum woni yabituna li rabbihim sujjadan enen mbaalana joomumen ko juuloɓe enen juula gueeƴe enen juula subaka e dental o wi ɗum woni o wi ɗum wiyete yabituna li rabbihim sujjadan kono paama noon kala no julde ma jamma ɓurdi hewde noon ɓurdi hewde moƴƴere kadi ɓurɗo hewde darɗe fof on ɓuri hewde jam o wi wiyete ibadur rahmani walladina ko ɓen yaquluna ɓe ene mbiya rabbana joomi amen isrifa anna ya firlit ga amen azaba jahannama lefte jahannama inna azabaha ay lefte jahannama de kana laatima garaman ko ñiɓɓe innaha sa'at innaha la lefte jahannama sa'at boni innaha no jahannama sa'at boni de mustaqarran ñiɓirde o mugaman e darorgal taade ko jahannama nadde jahannama de ko bore walladina o wiwete ibadur rahmani ko ɓen ɓe ganda ida anfaqu so tawi ene nafta koreji ɓe mbaɗa dépasse lam yusrifu ɓurtinta sene mbaɗa dépasse mbaɗa tan koko yonata kono ɓurtinta kadi walam yubtiru kadi pannata tottata kadi ko manki tottata tan koko timmi taw kadi ɓurtani mankani ko ɓe mbiyete ibadur rahmani so wonno so tawi a ɓurtini a waɗi o haalninama ɓurtinde moƴƴani wona sa mankini kadi mankinde kadi moƴƴani o haalninama e ɓuurana wa kana laatima infaquhum nafqul mabbe bayna zalika ko hakkunde ɓurtinde e mankinde qawaman e anani e hakkindade walladina wiyete ibadur rahmani ko ɓen ɓe ganduɗa la yad'una ma Allah ndewata wondude Allah ilahan ndeweteɗo akhara goɗɗo wala yaktuluna nafsa barata fittandu allati no ndun fittandu harrama Allah ndu Allah harmini warede ɗum illa bil haqqi so wana e gonga wala yaznuna wiyete jiyaɓe Allah ko ɓe jinata barata pittali ndewata ko wana Allah jinata Allah yo man yaf'al zalika kala mo golli ɗeɗo geɗe tati hen gotel tan a wari hoore e dow hay hunde a jini walla a rewi ko wana Allah o yi badɗo ɗum o yalga asaman hawrade lefte Allah wi yuda af sawane lahu wonandemo ala azabu lefte yawmal qiyamati nyalawma darga wa yakhludu fihi wa sasa hen muhanan ko koynaɗo illa man taba sawana on tubanda Allah wa amana gomɗini Allah wa amila salihan golli golle wa amila amalan salihan golli golle moƴƴe fa ulaika ɓen ndi kam yubaddilu llahu Allah ene wottito sayyi'atim bonandeji mabɓe watta ɗum hasanatin moƴƴi wa kana Allahu latima Allah ghafuran ko jafotoɗo rahima
mutasiman jurmotoɗo lam yazal muttasifan bidalik serani Allah ene sifori noon wa man taba kala mo rutti tubani Allah wa amila salihan golli golle moƴƴe fa innahu on yatubu anani de ko o woni tubɗo ila Allah fewde Allah mataban tubgol ko o woni duttiɗo fewde Allah duttogol o Allah ma yoɓ ɗum moƴƴere o wi ha joni ko ibadur rahmani o sifantuno en de o wi walladina o wi hede ibadur rahmani ko ɓen ɓe ganduɗa la yashaduna zura ceedota ko fenade jour ko ganduɗa koko waɗani tan neɗɗo o wiya waɗi mbiyama hol kasere ma mbiya ko kaari tan kaari o wiya ko gonkay o wi ibadur rahmani settota ko fenade kañum jaɓata wa ida marru seɓe mbirtima billagbi haala bonkane haale seɓe mbirtima yimɓe ne ñoha walla yimɓe ne kaala ko boni marruɓe mbirtoɗon kiraman keɓe tedduɓe kamɓe ɓe mbirtoɗon koɓe tedduɓe ɓe jahat ɓe keɗota ko haalete ko ɓe nandata ko haalete ko ɓe jallaɓe mabɓe o wiyete ibadur rahmani o walladina ko ɓen ɓe ganda ida zukkiru soɓe mbajorama bi ayati rabbihim ayaji joni hono qur'ana lam yakhirru ɓe pukkota ko alayha e ayaji ɗe summan eɓe paaɗi o umyanan eɓe ngumi ala so ɓe ɓuɗano so haalama ɓe keɗoto ɓe nanat e naftorto walladina wiyete ibadur rahmani ko ɓen ɓe ganda yaquluna ɓe ene mbiya rabbana joomi amen hablana ya rokkumin min azwajina ummorade suddiɓe amen o zurriyatina e genƴi amen ya rokkumin qurrata ananide ɓum kene ɓumna ayunin guite ya rokkumin kene ɓumna guite amen e mabɓe ana yomin jiya mabɓe eɓe ɗoftima an Allah eɓe jiyama ɓe eɓe dewma waj'alna watmin lil muttaqina wonande hulɓe Allah watmin minen fo imaman ko min ardiɓe moƴƴere hulɓe mabɓe yomin garto heɓe moƴƴere ulaika Allah wi ɓeɗo ɓe o sifi gila o ibadur rahmani to ha yettiɗo waaɓe ni ɓe yujzawna al ghurfata ɓe goni yoɓeteɓe saluji aljanna yo Allah wattu ene ɓen kala baaɗo noon yo andu yanti hen kala mo wayanno yeeto gasi ɓe mbiyete ibadur rahmani wona tan mboɗo waɗi wuteɗam tonguel mboɗo waɗi kaaleyel danewel tan mboɗo waɗe koyel mboɗo waɗi tan anani wuteyel tonguel tan e tuubayel tonguel tan mboɗo wiye ko ibadur rahmani taw aɗa waɗa ko welma a fenat a wona ibadur rahmani ko ciforiɗo ni kala baaɗo ni ko ibadur rahmani wayande fof fenade wona gonga Allah wi bima sabaru waɗi ɓe rokkede ɗum ko sabu ko ɓe muñño e ɗoftare Allah o yulaqqawna ɓe teɓɓo fi ha to saluji to tahiyatan koofe wa salaman e calminali ummarade e malaikaji Allah wi so ɓe naati aljanna khalidina fiha keɓe sasoɓe toon ɓe jaltata hasunat Allah wi moƴƴi noon mustaqarran ñiɓirde o mogaman e darogal qul wi an Muhammad wi makkanaɓe ma ya'ba'u bikum rabbi joomam wondaka on ala joomam ala e mon haaju lawla du'a'ukum sanna tan wana onon noddimo noddugol mon e makko on dañi caɗele mbiyon Allah son dañi caɗele o itta caɗele ɗe e joni noon ewa faqad kazzabtum joni noon o neli on o ittani on caɗele faqad kazzabtum on penni nelaɗo on penni qur'ana fa sawfa yama yakunu laato Allah lefteɗe lisamane ene ñibde mon to lahara baada ma yahillu bikum fi dunya caggande lefteɗe jippe mon e aduna Allah wi fa qutila minhum ñalawma badri o warama e mabɓe ñande hen capanɗe jeeɗiɗo abani suratu shu'ara isimore nde ko noon nde wiyete makkiyatun ko makka nde jippi so wona wa shu'ara yatabahumul ghawuna simore nde noon ko ayde temedde ɗiɗi e ayde nogas e jeeɗiɗi bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah tasin Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalika alladhi andi muyani mum e ɗeɗo karfeje tilka ɗeɗo ayaji ayatul kitabi ngoni ayaji qur'ana almubini feññinde gonga ummarade fenade la Allah ka bele jo yama jo annelaɗo Allah baahi ka kalko wa nafsaka hoorema mbara hoorema tan sabu sunnu holko woni sababu Allah yakunu pour tan makkanaɓe laataki mu'minina ne gonɗini a jogor warde hoorema tan mette e dow haydara pour tan ɓe gonɗinani oto war hoorema yo woppuɓe ɗon Allah wi inna so tawi min belama noon nunazzil alayhim min jippinay mabɓe mina samai ummade asaman ayatan aya anani
فظلت واتنا أعناقهم دار مبئ لها ونند كمن جبين مبئ خادئين إن جنكينني بنغوننا على يساق الله يسوع من بلا بكون من بدر كنا نوانا حاجة من بلا وما يأتيهم من ذكر أرانا ما بجنتو القرآن من الرحمن أمراد الله مهدس إن فتا إن إتاتو الله إن يوتاتو إلا كانوا سوانا بلاتي أنه غاهاونين مؤردين إبدورني كلا آية غمريدة الله كلا ذكر غمريدة الله بدور نوتا كم ببيرو الله فقد كذبوا ببني قرآن فسيأتيهم ما أرمب أنباء واتندين ما كانوا به كبلاتي أمم يستهزئون بنيلكتا واتندمم كفرتكو ما أرى مبدا الذي أولم يروا بنياني إلى الأرض فيودي ليدي كم هيبي أنبتنا فيها كمن بني إليدها من كل زوج كلا فسن الكريم جوندل إن في ذلك ونيدم دو لا آية كدليل يتم الحتن الله وما أنني وما كان لا تاكي أكثرهم ko heewi e mabbe mu'minina enen gongdini Allah e gandal Allah be gona gongdinobe Allah e gandal Allah Allah ne andi be gongdinta ko heewi be gona gongdinobe inna fi dhalika wa dum do wa inna rabbaka ay jome lahu wal aziz kanko woni jom teddungal kanko woni jom anani kanko e lettata kefero arrahim jurmotodo juldo allawi wadhkur jamto an muhammad halan yimbe ma idnada rabbuka musa tumade jome noddi annabi musa holko wi o wi anitil qawma zalimin o wi musa ya peewa to yimbe be ganda ko tonde fukkid fa ton ani iti ar alqawma yimbe azzalimina hefere hol o wi hol ben elle Musa way kono namdido Allah hol yimbe be jida yimi ya Allah yimo gawmo fir'auna yimbe fir'auna zalamu anfusahum bil kufri be toni koy mabbe e sabu yeddude billahi Allah wa bani israila bisti ibadihim be toni jiyabe Allah kadi e wattudo men maccube afami yata on wiibe ala yattaquna ko hadi be kula Allah be dofto dum be ngomdina dum kala Musa wi rabbi jomam inni no min akhafu mbodo huli an yukadzibuni de be pennata wa yadibu bitta sadri beccalam se be penni wala yan deligo paama an buri andude kam kono paama kadi wellitaaki lisani demgalam gal ko takkungal dum non fa arsilnal ila haruna fewde minyam betedo haruna wanday am sabu wala hum ena wodni be kambe bani israila en do kambe firawna e wondi be mum ena wodi be aliyedo am do zanbun bakkat hol dum mi warino neddo firawna fa akhafu mbodo huli an yaktuluni hada mabbe warde sabu dum don wiyama on saha wa kana harunu fi misra haruna on saha wonno ko nokkuni wi misra fa atahu jibril bir risalati ala hini ghaflatin wiyama on saha jibril addane mo nelal kanko mu haruna on wayno dani do ni fa musa non ja'atu risalatu min rabbih bila wasilati jibril musa non ko Allah tan neli dum nelani jibril ni ko in kana hadiran hayso jibril na tawakam nde Allah nelal homande wana e jibril rewi ko Allah tan haruna non وجاءته الرسالة في ذلك الوقت de Musa nelande de hebi wada ministère de tan kanko to woni to Allah nelimo e tottude Jibril yona wonmo kambe nelda sa goto goto kono non ne Jibrilu kanyum nawani Haruna mission risala o e mission risala Musa wonon ko Allah na halan direct ala mo neli god o wi non mbodo huli hare mabbe warde mi qala taala allawi kalla o wawa warde mo jogorani fadhaba jehe an e minya o bi ayatina nawe jaade e ayaji amen inna no minen ma'akum e min gondi e mon mustami'una e min kedo ma taquluna ko kala ton wa ma yuqalu lakum e ko jogori wiyede on e min kedo jehe فأتي يا فرعون غاري فرعون جهتون فكري جهت فرعون فأولا بيه إنا من انتدو فوف رسول رب العالمين كمين نلادو أي وجيدو بند إليك فيو ديما من انتدو فوف كمين نلادو جيدو بند فيو ديما
to nelal ngal ko gotal ɗum tagi wona minen gotal fof ko nelaɗo ala minen ɗiɗo ndendi nelal fewdema inna rasulu ay inna minen ɗiɗo rasulu ko min nelaɗo ko min nelaɗo ay wonti goto walla allahu akbar holko woni sababu gargol amen e ma min mbi arsil ma ana ya totto wondude amen fewde sam bani israila en minen de ko Allah wi min garga ya tottin min muccu makko be en gari ɓe jetti ɓe kaalanimo ko ɓe kaali ko o ndaari ɓe noon ɗum woni fa atayahu ɓe ngare e makko fa qaala lahu ɓe kaalanimo ma zukira ko haala ko nde ɓe kaali ko ɓe haala ko ɓe mbi minen ko Allah neli min e ma ya totti min bani israil en qaala firawnu wimo Muusa eyya firawna ƴeewi Muusa eyi ɓe mbayrondiri duuɓi sappo eɓe mbayrondiri o ƴeewi Muusa o heɓtini ɗum an kam alam no rabbika fiina beele min nehanoma e galle amen walidan ka cukaɗen gila aɗa muyna ha entaɗa ha dañƴa duuɓi poɗɗini joni garta mbiya min ko Allah nelmo an Muusa heñima de wala bista fiina a ñiiɓinoye amen min umurika e gurdam ma sinina duuɓi capantati aɗa wonde am aɗa wone gallam aɗa ɓorno ɓorneteɗam aɗa waɗɗo mbaɗɗetejam ha mbattuɗa wiide ko abiyam joni garta mbiya aɗa jogui Allah ko wona min Muusa heñaki ruwiya annahuma lamman ɗalaga ila fir'auna wiyama Muusa ya Haruna nde ɓe pokkiti ɓe jeeyi to fir'auna lam ya'dal lahuma sanatan fi dukhuli alayhi kanko fir'auna o sali yamirde ɓe yoɓe naat e makko fodde hitande subaka fof eɓe ngara e galle makko eɓe jiiɗi naatde omo sali so ɓe ngari tan ɓe mbiya ɗon garde o minen nde ko Allah neli min e Firawna gonɗe nder o garde o haalanamo o salo yamirde waɗi saha goto noon garde o naati toon woni dakhalal bawwabu woni garde o naati ala Firawna e Firawna wa qala lahuma ha huna insanun o wiyani Firawna e Hamana enen jooɗi o wi won neɗɗanke de woni ɗo yazamu annahu rasulu rabbil alamina wonde won neɗɗanke woni ɗo wi ene aajo wonde kañum ko Allah neli ɗum ko jeyɗo binde neli ɗum fa qala lahu Firawna wimo kanko garde o yaawimo izan lahu yamiru la Allah na nada hakumahu beele eɗen jala seeɗa emin kam mi anda jeyɗo binde ne woodi ko wona min kam ko min woni Allah so goɗɗo ari wi wonde ko min neli ɗum mi nelani ɗum yamirmo yo nat pour mbaɗen tiyata fa dakhala alayhi garde o yamiri yoɓe ngar ɓe naati o wajadahu ɓe tawimo qad akhraja siba an omo yaltini ngati min asadin ko wayno usudin ko wayno barode o numurine cewɗi debbi o fuhudine cewɗi gori omo yaltini cewɗi aɗa won cewgu de omo yaltini ɗum e barode ene pija yeeso makko ene ngama yeeso makko omo yalti kanko Firawna mo jooɗe jayorgol makko omo yeeɓa ɗum o wi yamirɓe yoɓe ngar yatafarraju alayha omo wawtinoro ɗum tan fa khafa quddamaha noon garde barode o on huli an tabɗisha bi Muusa wa Haruna o huli noon barode haɗa yenoyde Muusa e Haruna nanga ɗum e mbara ɗumen kanko garde o andi joni ko ene rawandu joni ene wona e galle so tawi neɗɗo naati yamira wona yamirode joom galle to rawandu heewi ko yande mum joni noon so tawi an noon yimɓe naati aɗa yiɗi yimɓe ɓe walla aɗa hortini ɗumen walla aɗa andi ɗumen wona bonnoɗo kewɗa tan ko ummade paya e makko dawa rawandu anda oɗo wona say noon garde barode o tan dirani Muusa e Haruna pour andina barode ɗe ɓeeɗo wona bandiji ko yamiraɓe yo naat ɗum woni nde kanko o dirani baroɗe en dirani Muusa e Haruna mimo dirani baroɗe kañumen fa asra o ilayhima kañumen ne jacci
ko garde be jehi fa asraw ilayhima keni fewde Musa e Haruna wa asrati siba ila Musa wa Haruna baroden kadi kanyum dogi paye Musa e Haruna anani fa aqbalat talhasu aqdamahuma barode ngone urnade koyde Musa e Haruna wa talsabu khududa ha bi fakhadayhima ene jetta kobe mumen ene takkay buye Musa e Haruna takko e men ene diño e mumen ene belti ene baydo belade ni fa ajaba fir'auna hawa dum don fa qala fir'auni ma antuma holi onon on sahanon be bi fir'auna inna rasulu rabbil alamin minen ko min nelabe jeydo binde o on saha fa arafa heftin Musa li annahu nusi'a fi baytihi ne wonno Musa galle makko neha fa qala alam nu rabbika fina walidan o wane wajade Musa non ko wadanno dum o wane wajade dum mo wajo bele wana min wadanno ma dum bele wana min wadanno ma dum bele wana min rukkuno ma dum bele wana min wadiranno ma ni ko wane wajade wa fa'alta ngolluda faalata ka golle ma allati no den golle faalta de gollunoda ngolluda golle de gollunoda de ay awari neddam adogi dutta biya yo e ka nelado mala ha certen wa antana an minal kafirin ko yeddube neemaji di badanno ma mi jeeda kala Musa wimo faaltuha mi golli golle de banmi de idan ne banmi golle de wa anano min ad-dallin koy majjube eywa ko Allah jogori rokkudemi on saha mi andana e fa faratu minkum ndukmi on lamma khiftukum tumane kulmi on fa wahabali rabbi joma hokkimi jomam non hukuman gandal wa ja'alani jomam o wadimi minal mursalin ko inala wa tilka deedo gede tan e wa ni'matun wa tilka ni'matun on ma ni'ma tamunnuha alayya ko on bajartoda dum am ko nyamminnoda min jarnuda min bodo waddo puccima bodo borno comcima de do bolle puyde bajortoda mi an abatta pourtan a wadi maccube bani israila maccube a wati bani mazraila maccube min pour mi salima wadede maccube dum tan dum ada yaada wajoromi dum Musa e Harun ro Fir'auna wi ala Fir'auna wi Musa e joni coonmami cottumami o mi yiɗa wona hakkude men e dal mi yiɗa ɗum mi yiɗa coonmami cottumami wona hakkude men eyyi joni wama rabbul alamin hol jeyɗo binde mo mbiɗa nelma o min kam mbaɗa andi kam komi Allah min eyyi joni noon mboɗo yiɗi andude mo mbiɗa nelma o hooli on min kam mi nelanima eyyi hol on nanɗoma wama rabbul alamin ayu shay'in huwa holi on nde wonno noon Allah tabaraka wa ta'ala لم يكن سبيل للخلق إلى معرفة حقيقته تعالى على ناتغور ne andu jogade lawol andude Allah so wana e sifa wa inna ma ya'rifunahu bi sifatihi yimbe gandirta Allah ko sifa mum Musa non jaabimu en halnamo hol mo wi o en yidi famminde mo Musa qala Musa wi mo biida hol jeydo binde o on rabbus samawati wal ardi ko jeydo asaman jey leydi ko on wama baynahuma e ko woni hakkude asaman e leydi ko odon woni Allah in kuntum muqinina tawde odon janana ko kanko tagi dum kanko tagi asaman kanko tagi leydi wadde ngondinemo kanko goto nde wa haali kan hala kanko Musa Fir'auna qala Fir'aun wi liman hawlahu yontabe wonbe sara makko o wiyani dumen ala tastami'un on nanani ko jaabi ko mimmo hol jeydo binde o mo wiyami e jeydo asaman jey leydi jey hakkunde asaman e leydi ki kano wala ko kangen walla kalis en walla jaha en walla hayre uttere en e kono jeydo asaman e leydi jey hakkunde asaman e leydi o wa jabara anda ko jabata on jani mo ko jaabi ko ala tastami'un ndewa haali kan hala kanko Fir'auna Musa kadi jokki Musa qala Musa wi rabbukum neldo min o ko jeydo mon o an e wondibe maabe wa rabbu abaikum jeydo baabiraabe mon an Fir'auna bamma jeydo dum o jey bamum bamma jeybe gonda be jey baabiraabe mumen an sa haalde mawdo abi bamma tan mettinat ko dum non Musa non hankani ko naaddo hankani ko naatande segde
Musa wi jeyɗo nelɗo min o rabbukum ko jeyɗo mon o an mbiɗa ala jeyɗo mo kono ko jeyɗo mo o wa rabbu abaikum jeyɗo baabiraɓe ma ɓe e bamum bamma o e taane e jatan jaata e jetti jatan jaata o on neli min yo mette woni rabbukum jeyɗo mon wa rabbu abaikum jeyɗo baabira mon al awwalina adinoɓe Firawna ko adi ko seknino mo o mettinino ko adi ko nde wonno Musa adi wiidemo ko jeyɗo asaman jeyi leydi jeyi hakkude asaman e leydi andi tawde ko Allah ala sabu ɗo joni ala ko jeyi tawde ko jeyɗo asaman jeyi leydi jeyi hakkude asaman e leydi ɗi kanko ne Allah go makko ko nayi andi ngol ko ngol ne mettunomo kono ɓuri mettude mo ko ngol ɗo nde wonnomo haalde cukalel ene ƴattomo sabu Musa yata ko capanɗe nayi kanko mo yaara duuɓi temedde nayi ko Musa bonema ko needi noon wiyata qala o yecciti yimɓe makko ɓe o wi inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun nelaɗo e mon o ko kangaɗo de o ko kangaɗo ha mbiɗa haaldema ko haala papa e won andi ko haala si Musa jokki daƴi ay Musa kadi oɗe kam daƴi ala Musa jokku kadi Musa wi nelɗo min o rabbul mashriq ko jeyɗo funnaange wal maghribi jeyɗo hirnaange wama baynahuma ko woni hakkunde funnaange e hirnaange andi adano wino ko jeyɗo asaman jeyi leydi jeyi ko hakkunde asaman e leydi jeyɗo funnaange joni to naange fuɗata jeyɗo hirnaange to naange mutata jeyɗo hakkunde funnaange e hirnaange o neli min ndek Firawna yalti haydara o e jeeɗo in kuntum taaqilun tawde kay ɗon jogii haqqillaji oɗon paama gonne ko o gooto gonɗinte qala Firawna wi Musa la in ittakhadta wallahi so tawi a jogitima ilahan deweteɗo gayri ko wana min sa jogitima Allah ko wana min la aja alannaka mami waɗe minal masjunina koye soketeɗe jeeya omo jogui kaso ko nder leydi e mbiyata 100 mètres ɗum woni Dakar ko woni ton ko ɗum ñemtinta kaso Firawna o woni ko nder leydi sa sokama tun ala ko nanata ala ko jiyata hay hunde 100 mètres gonɗo Dakar o ñemtini ko 100 mètres Firawna adi wadde 100 mètres o wi la aja alannaka minal masjunina mi waɗe sokade wiyama kanko Musa nde o fufti Firawna fa fasi amin Musa o ƴangi e Musa fas an shadidan o huli hatta kana la'inu ha o ɗo kuɗaɗo Firawna la yumsiku bawlahu o nangata taare hankanti omo ta o ɗo dari ko tan coofene njal boar am o ara coofe ko ngel qala Musa wimo aɗa sokami walaw ji'tuka bi shay'in mubinin hayso mi addanima huunde nde ganduɗa ko feeñde dalilu wonde ko Allah neli qala Firawna wimo fa'ati bihi addugo ko dalilu ma in kunta min as-sadiqina ɓayde koye gomɗuɗe ko mbiɗa ko Allah nelma ko fa alqa asahu Musa weddi sawru mum fa ida hiya ndeke yo sawru subanun ko boddi mubinun mawdi wa naza'a fi Musa yaltini yadahu jungo mum yaltine poos fa ida hiya ndeke yo jungo bayda un ko rene wa tal innadirina wanande ndareɓe sa yi guite ma mbaɗa cinsi qala Firawna lil mala'i o wiyani délégation hawlahu gonɗo sara makko densal gongal sara makko ngal joɗinoɓe sara makko ɓe o wiyani ɓen inna hadha la sahirun alimun o ko bilejo daɗɗo bilewa kono ngel wawi bilewde kono noon yuridu woni ko yewtidde mabɓe tan keɓe arɓe ɓe disnomo o wi yuridu o muuyi ko an yukhrijakum min ardikum nde o yaltinirta on e nder leydi mon he bisirihi mbilew makko ngo yiɗi yaltinirta on e leydi he fa mada ta'muruna holko jabirɗon holko mbiɗon mi waramo joni walla mi ɗacca qaalu ɓe mbimo arji nemnumo arji nemnu oto yaw wardemo wa akhahu kanko e miñiko ɓaccuɗo wonani min jiɗiri andi ɓe ko ƴeƴƴa eɓe gandi Musa koye gonga woni eɓe gandi ɗum kamɓe wonɓe sara makko ɓe
eɓe gandi Moussa ko holliɓe ko dalilu sabu ko jibina ko ha ɗo ala meɗɗo haaldirde ni e Firawna wonti jaam so wona kanko ɗum noon eɓe gandi ñande Firawna memimo fof ñande hen alhaali mum gasata eɓe jiɗi noon Firawna wona ɗon eɓe muuɗa e mum eɓe ñaama ko politique ɓe ñaama hen jiiɗa o maaya joni pour ɓe ñaama eɓe gandi ñande o mimi Moussa fof o maayi te ñande o maayi fof kadi koɓe muuɗanno ko natta sabu Moussa ala ko jogui saka rokkat Moussa ko miskino ɓe mbi minen min jiiɗi ko ɗaccama ɗo mbasa yawde même ndemo aɗa andi o haydara mbima ɓe arji o akahu minenne min paamiri min jiɗi andi laam ene wonde sifa so tawi ala baɗɗo ɗum compteur tan tampinat leydi ndi laamɗo so tawi tan ala compteur o tampinat so dañi noon compteur tan o sohlirta compteur o woppa heddiɓe nde ɗum woni sifa laam kañum tan ko wela waɗata ene ɗaccani deeƴi ko wela fof waɗata kono ñande dañi fof compteur tan hankadi gasi hankadi population o foof tan hay secteur nde dañano compteur guine kina tan ne waɗa fulɓe Fuuta fof hay goto yettataki Diallo kamɓe heɓe mo jettaki Diallo kamɓe homimaɓe jette Diallo force ende wonno ala compteur hay joni dañɓe compteur uji ɓe joni kalta e dara ɓen ko nan deƴƴi tan nde wonno a dilla tan goɗɗo dilla caggal ma yimɓe paat toon kadi ɗum woni ceerno men ceerno Bohar Kayeli rahmatullahi aleyhi o wi arba'atun muhlikatun lil abdi gueɗe nayyi ene kalka maccuɗo gueɗe nane kalka neɗɗo no pamirta ana nahanu summa li endi o wi ɗeɗo gueɗe nayyi ko kalkoje kadi ɗeɗo gueɗe nayyi haalnoɓe ɗum ɓe fof kalkima ana binoɗo noon o halkima bino ana khayrum minhu khalaqtani min neri on ko kalkiɗo to iblisa ana kala ñemtinɗamo ko yante makko nahanu ulu quwwatin wa ulu basin sadidin ɓe kadi yinoɓe kadi kañum en jogui sembeji en jogui doole ene kaɓay Souleymana ɓen kadi ko halkiɓe kala ñemtinɗoɓe kadi yanati hen binoɓe kadi alaysa li mulku misra holi on Firawna wona alaysa li on wona kalkiɗo ene yana waso alaysa li mulku misra wa hadhihi al anharu i calli wona min jeeyi omo jogo cangol endi binoɗo innama utiɗo ala ilmi endi wonne kadi ko kalkiɗo Haruna yeɗe gueɗe nayyi ko kalkoje neɗɗo o wi neɗɗo min halkat tan accatama so wona kalkoɗa minen ko ni min mbayi minen ko ni min mbayi ka kalkoto tan min tan jeeyi goɗɗo ala ka kalkoto tan keɓirmi ɗum ɗo ko saabu ɗum ɗo ka kalkoto tan faami de yimɓe ɓe ɗo noon yimɓe Firawna ɓe ɓe joƴi ɓe mbimo ɗaccumo tan nde wonno ko disniɗo ɓe holko ɓe mbi waba asfil madaini nel e guure mawɗe région ngaji madain ko région ngaji mudunu sa nani madina e gariya jiida gariya ko wuuro tan tokose guure tan tokose mbiyete gariya madina noon ko wuuro wangol kala wuuro wango maire wiyete ko madina wiyete madina kadi mawni seeɗa walla région ngaji mbiyete madina laamu woni tan gure ɗe laamu woni ɗen mbiyete madina kala wuro ngo laamu ala wiyete ko gariya gariya wiyete ɗum ɗo mbimi waba asfil madaini ner e gure ma gure ɗe nel hen ha shirina ɓe ndenda yatuka sa nele gouverneur uji ɗi ɓe gaddanma bi kulli saharin e kala baawɗo mbilew alimin gando daɗɗo Moussa e gandal mbilew andi joni so tawi joni a wi joni nelaɗo gouverneur golɗo Kolda o mbiya dendagal région o fof yo ƴew wileɓe wawɓe mbilew o rendini ɗumen nde gouverneur gonɗo Kees o nela e mum onne kadi région mum nde gouverneur gonɗo Louga o nela e mum gouverneur gonɗo Kaolack o nela e mum gonɗo Ndar o nela e mum gonɗo Matam o nela e mum kala bilejo gonɗo ɗo yoɓe ndendin ɓen gar joni yoɓe gar ɓe tawmi Dakar ndendin
kam wile be fonde ndoji fa jumi arendina as-saharatu wilebe li miqati sabu fotore yawmin nyalama ma'lumin gannar wi'ama ko beetawe nyalama feeto nyalama 30 nyande on saha waqila watti wiede e wuro he watti wenede linnasi yimbe hal antum mujtami'una yati onon odon dendo yaato wi'ato e nyalama mo fir'auna waddata gaña e Musa onon ne mo on jaato an kadi jooji fof dum jewtata an kay idi ma yaata ma hawre fete ma hawre gaña o kay ma hawre gaña o idi dum kay to bal sel nyane kay ala mi yar kay enen kay la ala nana tabiu sahara enen kay yama nde wile be in kanu humul ghalibin so tay kambe poli koy mabbe ndewe ten boy enen kay koy mabbe ndewe ten tay kambe pola kan so am jodi fo dum kala ma ya feto mami ya ijam so bod sel mi ya nyane ngam dawata enen kay so wile be nday en pobantu ben kelle kambe pobanten kambe ci porte ten e ci portore en enen ko ci portore di mabbe e ngone Abdou Diallo ne be kaldi ala jonon falamma jaa as-saharatu ndi wile be ngari mbaale wure he ha weti be be jewte Firawna gila jamma be ngari ko jamma o be pay galle Firawna da duri Firawna be disondire Firawna a inna lana la ajran yati wonko min jobete in kunna so tawi min laati ma nahnu min al-ghalibin woni ko walbe so tawi ko minen poodi e min jobe seeda dala naam nga haltaake innakum onon idan so on pooli wallahi la min al-muqarrabin koy mallinabe min jeehdon onon fo man wadon conseil ministre mami balli non hunde fokka kalammi ko onon disno tuum le wonno dum ne welibe ene sade mabbe dum danji dum kambe ngani be dañi gedal be ngari non feeto ngo yonti be kocci kakurteedi mabbe pay ladde wuro ngo fo yalti beetawe nange hoore nyande feeto wuro ngo fo hebo ladde ka anani e bi Musa ma bedduda ko jogiida ko min jiya min gandana way walla minen ko min jogi ko min beddo min gandana min ko min jogi jiana way Musa wiibe alqu beddude ma antum mulquna ko beddoto don ko beddude dum ha gasa do so beddima mi yi min mi weddo Musa wadiri ni sayi o ardini beddugol mabbe gol ko bele so weddima be ganda ko weddi ko dum buri sirde nde wonno so tawi o adima weddade be beddata ko so adi wedda be dogat nden welata nden kadi andata ko jogi ko tenani ala andata dum non Musa wi be beddo kebe beddoto ko ha ande kebe jogi ko wana gonga Musa weddo ko weddi ko weddo ko weddo ko nanga ko be beddi ko bara dum ha laaba nyama ha laaba diire nabe wode mabbe maybe be ganda de ko Musa jogi fu woni gonga sabu kam ala daddo e aduna he fof daddo mbilo ala so be baddino e Musa goto e be potini hewde mabbe gon capande jeeri ujunere bileejo e be potini hewde Musa ganima mabbe be ganda koy Musa koy gonga woni Musa wi beddo de ko beddo don ko faal gaw be beddi hibalahum bo boggi mabbe wo isiyahum e cabbe mabbe wa qalu de be beddo to de be bi bi izzati fir'auna sabu min gondiri teddungal fir'auna min gondiri teddungal fir'auna inna min allahi hanu ghalibuna min ngoni fawlo e bi minen poala de ngoni teddungal fir'auna ko min fawlo be jani wondore wala de wondore de watta kafarra tar fir'auna ngoni kam ala ko bolle fuyti fa alqa Musa weddi asahu sawrumum fa ida hiya ndeke yo sawru talqafu ene moda ma yafikuna kebe bayliti ko ay kebe boggi be baylinodi e cabbidi be baylinodi barodi di toddi gotel alaadi dirani yimbe badi polbu mu no gas joy ujunere nen do may Musa fa ya sawrumu wadi ni jungo mudum nanne hunuko he wonti sawru tuggi dari ko citema iyo at gadde goddo mo Firawna nana jode 6 mun wi fe vente lettre climatiseur uji ne bifa musikaji ni jima Firawna jode ne ndara yimbe mum polama Firawna hersi ko yi on sahafa ulqiya saharatu weddi walla wedda fa ulqiya saharatu
wedda wileɓe ɓe sajidina ene cujji yani wileɓe beddi ko jogino ko cujjani Allah holko adani ɓe sujjude lima ra'aw min bahiratil mu'jizati sabu kawniɗe mawɗe ɗe ɓe ji falam yatamalaku anfusahum ɓe jogui ɓe donki jogade koye maɓɓe keɓe eɓe gandi kam tawde koye aduna he kam daɗɗo ɓiɗo ala joni noon oɗo ko goto tan fooliɓe tenana dari aydara en dogani dayani ha ngaka huywani ceerno ɗum ɗo ɗum sirani kamɓe pukkeleɗi ɓe cujjani Allah ɓe donki jogade koye maɓɓe قالوا بمي آمنا صحابة بمي من قوم برب العالمين جيد بند فرعون هو لون جيد بند هو من قوم بند بمي رب موسى وهارون جيد موسى هارون هو من قوم بند أنا يشوف ما وانا أموران جيدا فهم بنا أنا وايد توسا وانا قال فرعون ويبه ايو آمنتم له on gognen Musa qabla an adana lakum ko adidi jamirtumi on innahu deke Musa lakabirukum kanko woni mawdo mon allamakum sihra janginno don bilew fa allamakum shay'an minhu wa ghalabakum bi akhara wodi ko jangina hen wodi ko mofti o foliron dum deke kanko jangino bilew deke bilew mongu koy makko jangudo mala ha certen fala sawfa ta'lamuna ma on gandu ko jogori hebde on ummade am la uqaddi annami wodi mami tak ay diyakum juude mon wa arjulakum e koyde mon min khilafin ngada ben koyngal nyaamal jungo nano wala usallibannakum mami pet on ajma'ina onon pop qalu be jaabi be bi la dayra lor kay ala lor ala ko ngida fu bada inna numinen ila rabbina fewde joomi amen caggal mayde amen mun galibuna ko min rutotoɓe to lahara inna numinen kay neɗɗo mawuyti an yaghfira lana de yafoto min rabbuna joomi amen khadayana bakkatuji amen an kunna min joti kadi ne min laato awwalal mu'minina min ngoni arwande gonɗinɓe Allah oɗo zamanu wa awhayna min bahyi ila Musa fewde Musa caggal duuɓi ceeɗa anani dey mi anani fof min bahyimu baada sinina aqamaha baynahum ya anani dey kanko Musa o wonde mabbe yaduhum bi ayatillahi umunudire be ayaji Allah ilal haqqi fewde gonga falan yazidu be beydoraki illa utu wanso wana mawnikinare Allah wi Musa anisri rodnyu bi ibadi jiyabe en bani Israila be jaltu wuro ngo innawbe jamma yebe pamayo Musa Allah wi me rodnyu jiyabam be o wi Musa joni noon so tawi Musa wi Allah mbiɗa yomi dongnuyi bani Israila ɓe min jalta wuro Firawna ngo tawde tampini min hankanta joni noon hoto min payi Allah wimo paye banggue mayo wimi paye banggue mayo wiyama noon kanko Musa o wonde Firawna duuɓi capantati o woni Madiyana duuɓi sappo woni capanɗe nayyi o artiɗo Firawna ɗo o wonɗo kadi duuɓi capantati goɗɗi omo noddaɓe fewde Allah caggal ɗum Firawna yoola kañum yimɓe mum caggal Firawna o wurti duuɓi capanɗe joyyi gurdam makko fof kanko Musa ko temedere e duuɓi nogas ɗum o wuuri Allah yimmo famayo puccu fa dane mayo tan fofti ƴettu pucci ma fayede jogel o yalti o fayi toon Allah wimo innakum muttaba'una onon ko on reweteɓe Firawna ma rewe mon jeehe fa arsala Firawnu on saha Firawna kañumne ne nani ɓe jeehi ne haalana ɓe jeehi ɓe dogi Firawna neli fil madaini e gure ɗe wiyama omo jogii région ngaji ujunere région hono Ndar en omo jogii ujunnaje 12 wuro omo laami ɗum omo laami région ujunere région yew région ngaji Sénégal fof siki hedde sappo position yew kanko noon sappo ene région de kanko ujunere région o jogii ujunere omo jogii gure hono hoore fof nen ujunna 12 wuro fof omo laami kanko oɗo Firawna wonele mabɓe jogiiɗo puccu yo addu jogiiɗo mbabba yo ar jogiiɗo sawru yo ar jogiiɗo laañal yo ar jogiiɗo gaawal yo ar eɓe jaha ɓe mbaɗoya Musa e wondi mum
o wi hatirina ɓe ndenda omo wiya inna haulayi ɓeeɗo la sirzimatun ko dentel qaliluna ɓe ganduɗa ko seeɗa dentel seeɗa ɓe alano poti nde wonno Moussa en ko 600 ujunere neɗɗo e 70 ujunere kanko Firawna noon waɗɗiɓe pucci ɓe tan taw pucci ɗi nandi koye puccu makko ɓen ko 600 ujunere puccu 600 ujunere puccu taw pucci ɗi fof nande puccu makko aleji ɓoɗi mi haalani heddiɓe yaroɓe koyɗe e joguiɓe cabbi e joguiɓe bamɗi joguiɓe tan ɓen kam kaltaki o wi wadde o wi Moussa en wadde ko seeɗa Moussa ko 600 ujunere neɗɗo e 70 ujunere ɓen alano poti e dow mabɓe wa innahum kamɓe la ghaizuna keɓe tikkinɓe lana wonande en ɓe mbaɗike ene tikkine en maana ɓe mbaɗike ene tikkine en hol ɗum hayso khalafu dinana ɓe lundima diine men wa ɗamasu ala amwalna ɓe kuuɗi jawɗele men boni wa qatalu abkarana ɓe mbari boombi men bima ruya anna allaha amara al malaikata an yaktulu abkaran ɗiɓɓi Allah yamiri malaikaji yo jaa mbaroya ɓiɓɓe Firawna en boombi beele ɓe tarda dawgol hade maɓe dawde law taw Moussa en jettaki maayo ɓe kettoɗe ɓen yolde hakkude he tawde Moussa en jeyata ko koyɗe kamɓe keɓe waɗɗiɓe kamɓe ɓurata yawde seeɗa Allah noon yamiri malaikaji yo mbar boombi maɓɓe ɓiɓɓe maɓɓe boombi fof yo mbar Allah yamiri bani Israil en kala yimɓe galleji jeeɗi fof yo ndende galle goto ɓe jetta ɓe mbara morton ɓe mbara botti ƴiƴam ɗam ɓe tasta e dammude he so malaikaji ngari paltoro ɗum galleji Firawna en kala ɗaɓe tawi ƴiƴamal ne tasti ɓe mbiya ɗo ko bani Israil gonɗo ɓe jaaha ɓe paya galle Firawna ɓe mbara kalma bomri ndi ɓe tawi ɗoɓe kirsa malaikaji mbara sa fini tawi wiire maayi wona ƴanma ko ubbude eɓe goña ubbude nde ɓe gayna ubbude taw Moussa en taw ñawli Moussa en jeehi ko guila wendoko doƴi en jara koyɗe ene jaaha nde ɓe tinoyde nde ɓe gaynode koɓe mbaɗata ko tawa nangue daari fudde taw Moussa en tan kadi paanima jowguel Allah wi fa akhrajnahum Firawna e wondiɓe mum min jaltiniɓe min jannatin ummorade sardinŋaji ɗiɓe mbanno sara cangol wo uyunin e pisinaji dogoji e galleji wo kunusine e ngaluji ɗi ganduɗa masalan gonnoɗi ɗiɓe joguino ngaluji ɗiɓe joguino banqueji mabɓe kaalisaji ɗiɓe moftuno e banqueji min jaltiniɓe hen wa maqamine biroji karimin ɗi ganduɗa ko tebbiɗi joɗɗi biroji joɗɗi ne pentira waɗa karoje ha yooɗi min jaltiniɓe hen Allah way bonnude o yalti galle makko o pi sardinŋaji o pi ngaluji o pi biroji o pi pisinaji o yalti o welaka kazalika Allah wino min jaltinirimo kanko oɗo Firawna no min jaltiniri ɓe o wi ko sardinŋaji cangol gotol ne wiye Nil ɗon sardinŋaji ɗi goni Nil noon koye calli gummiɗi aljanna jeeya sabu nde aduna tagade Kaabul ahbar o wi calli nayyi ittama to aljanna Allah waɗi ɗi aduna he hen cangol wiyete ko Sayhan gongol ngol wiyete ko Jayhan gongol ngol wiyete ko Nil gongol ngol wiyete ko Furat fa Sayhan ko cangol e calli aljanna ko cangol ndiyam non to aljanna wiyete Sayhan toon itti toon ndiyam Jayhan ko cangol kosam ɓiraɗam woni koto aljanna Nil ko cangol njumri woni koto aljanna Furat ko cangol sangara woni koto aljanna ɗiɗo calli nayyi Allah itti hen seeɗa addi ga Allah wi yaltiniɓe biroji wiyama omo jogui biroji ujunere bureau omo yu'azzamuna alayha fir'auna wa mulkahu eɓe mawnina fir'auna e laamu mum eɓe mawnina e biroji Allah wi kadhalika no min jaltinirimo no siforani ni wa awratanaha min dontini biroji ɗi bani israila en caggal fir'auna yoole fa atba'uhum ɓe keptoyi fir'auna en fir'auna heptoyiɓe ɓe keptoyi Moussa woni fa atba'uhum wona ɓe gabbiɓe de ala fa atba'uhum ɓe keptoyiɓe musriqina hedde saha puɗal nangue
nangene fuɗa nde ɓe keftiɓe falamma tara ande soynodiri aljam'ani dente ɗiɗi ɗe dental Moussa ngar soyni pundine ruuka ene ara caggal mumen qala ashabu Moussa yimɓe Moussa ɓe mbi innana enen de la mudrakuna ken jogorɓe heɓtede en keftete de e ɓena ngara de wala ɗagata lana bihi oɗo jasɗo ala en ngala hattan e mum en borama koy qala Moussa wiɓe kalla ɓe jogorani hettade en ha dalga daro innama i rabbi saabu ene woodi e wonde am joomam sey hadini ma Allah fewnam lawol daɗal e mbi Moussa ala koy Moussa ɗum sirani saabu maayo nana yeeso men ewa Fir'auna nana caggal men en borama de nde Moussa ari kañum e yimɓe mum jetti maayo ngo woni irtude ene weddo bempeƴe ene walñito no pom on waɗanno ñande ni walñede e maayo no diire no hujjuma ɗum alata e teke ɗoɓe jogori rewde fasara yarmi bi mawjin maayo ne weddo bempeƴe kaltibali elle kaaƴe fasara banu Israil yaquluna banu Israil battini ene mbiya ayna umirta hoto ñamireɗa Moussa ta ñamireɗa Fir'auna min khalfina wal bahru amamana Fir'auna nana caggal men maayo nana yeeso men ngoni wañin sononi oɗo pomne weddorto ndiyam eɗen naata ɗo min de Moussa min paman ɗum fa awha Allahu ilayhi Allah wahyi Moussa wi Moussa idrib bi asaka al bahr fi sawru mandu e maayo he fa idha ar-rajulu waqifun ala farasihi wa lam yabtalla sarjahu wala libdahu njiya neddo ene waddi puccu taw yimbe Fir'auna Moussa be njiya jomum rewa e maayo he taw puccu ngu leppani jappeje de leppani hirke o leppani jomu yaha ɗum woni Allah wi وأنجينا من أنني الذي فان أنني فأوحينا من بهي إلى موسى من بي موسى أن يضرب بأساك البحر في سور ماندو إمايه فضربه وفي سور إمايه فانفلق سيكي إمايه لا بسبوي فموج سبوي دندري wana pom goro won non pomuji wodi sappeedi so pom pour haade be keewi bele go fo wasa bittondirde bele ndebe jettoto maayo go tobe tacci Fir'auna nana ngara pucci berdel ndoga nde ben jettoto tawbe tacci kam fan falaga fakana kullu firqin lati kala hen pom kaddawdi lazima kono hayra mawlidi wa adlafna allahi min mallini sammatun al akharina wadbe be Fir'auna en kanyum en ngari kanyum en paandi tan jindem ne wal nyer wal pomuji ne dari non andi Fir'auna ko jertoto do kuda kanko ardi pucci makko ardi pucci keddiɗi a Mika'ilu Jibrilu ene heedi yeeso mabɓe Mika'ilu heedi caggal mabɓe o ari noon o yino maayo ngo walñi tortoni o yi pomuji ɗi ne dari maayo no walñito walñet ɓe kuli naatde Fir'auna wayno jersiɗo ni darti Jibrilu telli ene jogui puccu ndew ɓalew ari noon takki puccu makko hinere puccu makko kam Fir'auna ngoro o jogi nima tan puccu ngu giwliri noon tan puccu Jibril ngu naate ndiyam he to naate ndiyam he ɗo tan kañum faati dow puccu yimɓe faati dow on sahaade Jibril faati dow Mika'ilu heedi caggal wi ilhaqu ƴangituɗe ndewe makko kamɓe fof ɓe ndewi hen ɓe naati e maayo ɓe ndewe pomuji haa ɗo welata ɗo wonɓe dow ɓe nana mbiya ne jalta wonɓe caggal ɓe naddi han kadi Allah itti pomuji wonti ndiyam keddi ɗon keddi laamu Allah ndeke Fir'auna wona laamɗo ko Allah jam laamu o heddima Fir'auna nana nder leydi Allah wi wa anjayna Musa min dandi Musa wa man ma'ahu ebe wondino ajma'ina kambe fof inna fi zalika wa yawlede Fir'auna ɗum woni humma aghraqna al-akharina wadde be min joli ɗumen maayango arte mabbe kambe fof ɓe joli Allah wi inna fi zalika wa yawlede Fir'auna la ayatan ko dalilu wonande aroɓe caggal wannani wa ma kana lataki anani de aksaruhum ko heewe mabbe mu'minin en gongini Allah hay goto mabbe gongilani so wana asiyatu jom suudu Fir'auna o e hizqil anani de e goddo ni wi hizqil
ɗon tan gonɗini e Maryama bintu Namus on dallat ala idami Yusuf alayhi salam oɗo Maryama bintu Namus on e koye koreji Firawna jeeya oɗon e gonɗinine Allah joom suudu Firawna e goto enen ɗon on joguino magasinaji Firawna on ne kadi gonɗini Allah on gonɗini Allah e goɗɗo ne wiya Maryama bintu Namus on ne ko nayejo wiyama oɗo o wuuri duuɓi temedde jeeɗiɗi oɗo debbo o wuuri duuɓi temedde jeeɗiɗi wiyama kanko oɗo Maryama bintu Namus nde wonno annabi Yusuf o wino annabi Musa so tawi aɗa yalta aɗa yaha Sam ya it ubbi tam nawrami Sam nde Musa noon yiɗi yaade hankandi Allah yamiri Musa yo yaltu wuro ngo faya Sam yo ummoy Misra faya Sam aywa masalan Musa noon anda qabri makko to woni mataw nima haak o anda qabri ki to woni Musa nde wonno anda Musa namdi beele ala ganduɗo qabri Yusuf yimɓe wuro ngo bi ala minen de min ganda gofo wi de mi anda gofo wi de mi anda oɗo Maryama bintu Namus noon ko neejo andi hakkunde Musa e annabi Yusuf ko duuɓi temen nayyi eɓe dandiri duuɓi temen nayyi Firawna Musa Yusuf adimu Yusuf noon nde mayata nde wasinoma wonde so tawi annabi jogorɗo arde caggal mum o sene yalta wuuro ngo yo nawor ɗum mo andimi ko jaltowo Allah andinima ko jaltowo o wi noon so tawi annabi jogorɗo arde caggal makko so ari sene yalta wuuro ngo yo ubbinmo nawaramo joni noon Musa nana yalta ewa habarama ɗum no woodi Musa yiɗi yaltinamo anda ko qabri ki woni wiya ɗo kam so wona Maryama bintu Namus mi sikkani on gandu ɓe jeehi to makko kanko debbo nayejo o yoma andi o yaade Yusuf ndo yaade Musa o wi Musa min ne mbaɗo yiɗi holludema qabri ki kono noon alay sago wooda ko defaniɗami o wi ko jiɗɗa defanede o wi defanɗami aljanna Musa wi eyi mi defanimama aljanna momo wayi ɗum mbi momo wayi ɗum tawde kanko message tan jogui o wiya Allah o de wiyom defanɗum aljanna mbiɗa Allah yomi jaaɓi gati wona no Demba en ni ala dalilu on jogui ko dalilu kañum jogui ko dalilu wona tan kay mi defanimama aljanna tan kay ɗum sirani ko ɓeɗon jogui ɗum ɓe ne mbawi wadde noon ɓe ko message uji jogui ɓe wona denala kañum ko waɗi tan denala jok denala ha ma en mami defane ala ɓe ko guila ɗon tan ɗum sirani ha ma en holnaki no fewi ene firto ɗum ɗo ko ɗone ɗon tan o wi Musa wi defanimama wona wi Musa ha ko gabri Musa ro e ko gabri Yusuf holli mo Musa asti nawi ma sa ta ƴeewi o ñolani de duuɓi temen nayyi so lelima ñolani on sa yi yimɓe poti ala feni min an kam ɓuuraɗo min an kam koye ɓuuraɓe he jeeya wa inna rabbaka joomela huwal azizu kañum tan woni poolɗo arrahimu jurmotoɗo julɓe mum watlu dursito alayhim e maɓɓe kamɓe makkanaɓe huuɗaɓe nelaɗo Allah haala nelaɗo Allah o wi dursito e maɓɓe naba khabar Ibrahima o gorko id qala li abihi tumande o wiyani bammakko wa qawmi yimɓe mum o wiɓe ma ta'buduna ko ndewaton kaaluɓe mbi na'budu asnaman minen min ndewata ko jaleŋeji fanadallu laha min battinana jaleŋeji ɗi akifina emin ñiiɓani emin ɗufno e majji ala o wi kanko masalan anani de Ibrahima o wi hal yasma'unakum teti jaleŋeji ɗi ene nanana on iz tad'una tumane ndewoton ɗi son noddiɗi eri nana aw yanfa'unakum walla won ko ɗi nafatan so on ndewiɗi aw yadurrunakum walla ko ɗi lorloji on so on goppiɗi kaalu ɓe mbi bal ɗaccu kay minen wajadna minen ko mbiɗa ko fof somin noddiɗi ɗi nanata somin ndewiɗi ala ko ɗi mbawi nafde min somin goppiɗi min ndewaniɗi ala ko ɗi mbawi lorlude min kono noon wajadna bal ɗaccu ni wajadna aba'ana min tawi babiraɓe kadalika yafalu ko ɗum ɗo mbaɗa ni babiraɓe mbaɗanno tan min mbaɗ kono kadi ɗum kay ala ɗi nafata min kay qala Ibrahima wi afara aytum kabre kam ma kuntum onon ko laati ɗon ta'buduna oɗon ndewa antum no onon wa aba'ukum e babira wala agdamuna adinoɓe kalane kam min dey fa innahum kamɓe kam aduwwul liya min kam keɓe anɗin
min kam ɓe jiiɗa kam sabu mi rewata tawde ɓe jiiɗata tan ko dewɗoɓe min kam mi jogorani rewde min kay mi rewani illa rabbal alamina so wona jeyɗo binde min de fa inninahumin abuduhu mboɗo rewa on kam allazi on Allah halagani tagɗomi fof wa yahdini kanko woni pewnomi fewde diine wallazi on huwa kañum woni yuɗi imunimo ene ñamminannomi wa yasqini yarnami wa ida maridtu somi sellani o huwa yasfini kañum sellintami wallazi on mo ndewanmi yumituni ko barowomi summa yuhyini wurtinami wallazi on adama umo jortimi an yaghfira li de yafotomi khadi'ati bakkatujam yawma dini nyalawma jobbi rabbi jomam habli rokkam hukuman gandal wa alhiqni ƴengitinam bis salihin e moƴƴuɓe waja'alli waɗanam lisana sidqin ko ɗemgal gongantago mantore moƴƴene fil akhirina e jogorɓe aroyde wattande aduna waja'alni waɗam min warasati jannati koye rontoɓe aljanna annaimi nemaji waghfir li abiya yaafo babam innahu babam kana latima min addallina koye majjuɓe jeeya babam de koye majjuɓe jeeya baba Allah yaafomi baba yaafonomi babam aha yaafonomi babam de mbaɗandi koye jogorɓe boorede joge anani ko hen jeeya wala tukhzini hoto hersinam yawma yub'asuna nyalamo mo yimbe ummitina قال تعالى الله نجابهم الله وي ما نيالام ما كالدا o bodi sifana ma no way Allah wi yawma nyalama mo ganda la yam fo umalun nyalama mo ganda jawdi nafata ton wala banuna iddo nafata ton on nyalama iddo nafata jawdi nafata illa man atallaha so wana gardo e Allah ene adde Allah bi garbi ne arde Allah bi galbin bernde salimin hisne so wana gardo e Allah ne arde Allah bernde hisne on woni juldo on de jawdi mum man nafdum on de biyum man nafdum wa ma gardo e kefir wala nafiqa on kam jawdi mum e mum Allah nafat o uzlifatil jannatu o wi malline aljanna nyande hen lil muttaqina wanande hulbe Allah o burrizatil jahim o wi feññine aljanna jaygol lil ghawina wanande hefere wa qila lahum wiyenede ayna ma kuntum farqalati don ta'buduna don dewa min dunillahi ko wana Allah ko woni dum to woni o wi juldo non o wi neddo so maayi kala ko o gollanno hajat o kono juldo ene naftoro jawdi ndi nafkuno e moƴƴere ene naftoro ɓiɗɗo gonɗo caggal makko mo ene duwonomo sabu rasulu sallallahu alayhi wa sallam o wi ida mata bnu adama so tawi ɓi adama maayi in qaɗa amaluhu golle mum taƴat illa min salasin so wona gueɗe tati sadaqatun jariyatun won sadak mo waɗi sadak o gasani omo soodi laana omo sakki julɓe ne jaara omo soodi anani de galle omo hen kuɓeje almuɓe ne koɗi hen omo waɗi hubus Allah miskineɓe ne koɗi hen on sadak ko jahowo omo asi woyndu yimɓeɓe joga hen ha darga oɗo sadak mum alaɗo haaɗi on mahi juma yimen ndema hen Allah on mahi hôpital ji juuɓe cafro hen Allah ɓolo majjanan on kadi sadak mum taw ɗum tan wa aw ilmun yuntafa'u bihi walla o ɗacci gandal ngal ene naftore o waɗi deftere nde ene hutoro honane nde ɗo deftere jangirten nde wona holde jomum maayi ɓuri duuɓi hande hay goto anda kono gila nden ha joni ene hutore walla omi jangini ko jangini nden ko ene jangine ɗum kadi ene heddi ɗum kadi ene tawyama onon ceerno hamme baben ni ha yawmal qiyamati tawiyat tan aw waladun salih yadu lahu walla woppa ɓiɗɗo moƴƴo caggal makko ene duwonomo ɗum kam ne tawoyama ko heddi ko fof so neɗɗo maayi ko kondane kasi mo woni wo burrizatil jahimu feññine jeygol lil ghawina wonande hefereɓe wa qila lahum wiyeneɓe aynama kuntum hoto ko laatino ɗon ta'buduna oɗon ndewanno min dunillahi ko wona Allah hal yansurunakum yeti eɓe mbawi nafde on e duñande on lefte gamoɗon aw yantasiruna walla wonko ɓe mbawi duñande koye mabɓe jawabu mum ko ala jalaŋeji ɗi beele wonko mbawi nafde on walla wonko ɓe mbawi nafde koye mabɓe jawabu mum ko ala Allah wi fa kubikubu fiha ɓe bedde e jeygol he hum kamɓe wala gawuna kamɓe seyɗeneji ɗi o junuudi iblisa e konuji iblisa ajmauna dendagal kañumen foof keddo hen o junuudu ajmauna qaalu hefereɓe ɓe anani dey e keforon tokoson kon qaalu gawuna en ɓe woni hefereɓe ɓe
wa hum kamɓe fiha e nder jeygol he yahtasimuna eɓe mbeñodira wondude jalngeji ɗi e yimɓe mumen enen mbeñodira e nder jeygol eɓe kalda seɓe naati jeygol iblisa e wondiɓe mum enen jewtide toon ɓe mbiya tallahi en gondiri Allah in ko woni fi kunna de ke en laatinoma la fi dalalin min laatinoma kunna min laatinoma la fi dalalin min gonino e majjere mubinin woddude feñje mubinin feñje hol nder majjere idnu sabbikum tumane min fonduno on onon jalngeji ɗi bi rabbil alamin e jeyɗo binde e min dewa on min mbi onon Allah foti jeyan minen kayde ko koye majjere min gonno wa ma adallana majjinani min ga peewal illa al mujrimuna so wana bandiji holɗen seyde aha ɓen de kam en gadri men e walla mawɓe adinoɓe min enen golla ko boni e min ñemtina ɓe tan gaddani min bone mbimi ha joni ɗo gonɗen ɗo so tawi mawɓe adiɓe mbaɗi ko boni an a ari aɗa andi kaɓe mbaɗanno ko boni a waɗi hono koɓe mbaɗanno ko so naati jeygol daña bone wonde ɗum ɗo de ene waɗeteno ala ɗum ka hoto dana wadde ɓi woni ko waɗete koko Allah wi yo waɗe ɗum de aɗa waɗa aha ko Allah wi yo waɗe so tawi adinoɓe mbaɗi aɗa waɗa seɓe mbaɗani aɗa waɗa aha kono noon ɓe mbaɗa ko neɗɗo waɗa ko boni mbiya wonde no yimɓeɓe mbaɗatno hay rewɓe ne mbaɗatno rewɓe hin gandumi de ɗum kam koko ɓooyi gandumi de ɗum kam ko aada piye yangue ɗum kay cordi kay koko ɗum kay koko waɗatno tan ɗum mawɓe adiɓe ɓe maydi hen mayɗo mayda ko boni mbaɗa ko jarantuma ɗum so waɗi ko boni ko encore wat so neɗɗo waɗi ko boni tan mbaɗa ko ɗannuɗa hen kañum lelto koye gaska mum leltoɗa koye gaska ma goto mum fo so tawi fiyama noon to bone natata e muɗum ande ko wondima hen yo wat so waɗi ko boni ande wattanma e mawɓe de lellotima hen gandude ɓe mbaɗi gandude wiyade ɓe mbaɗatno ɓe lellotima so neɗɗo lellotima fenani lelloɗa fenani ande ko jarantuma hen wona ɓe mbaɗa ɗum kamɓe rewɓe ɓe sa haaldema wiɓe moƴƴani tan in gandude mawɓe ɓe nidi hen mawɓe de mbaɗi ɓe kaɗano kadi so joom haɗama salima noon ko mbawɗa aɗa andi seɓe kala noon a tawa ko andiduma jomum haɗama salima no kaɗirɗa celɗani kan kono hono no haɗirno sali gasi ɗum ka aɗa wiya an aɗa wi ɓe kala noon gandumi mawɓe adi ɓe kaɗano ɓe kaɗano awa biɗo noon a tawa ko andiduma seɓe kaɗama ɓe celima mbawɗa ɗum maɓe kaaloy ɗum ɗo ɓe mbiya woma adallana illa al mujrimuna majjinani min so wona mawɓe adinoɓe seyɗeneji ene kaala ko boni ene puɗɗi ko boni emin gari min mbaɗi minenne min dañi bone joni minenne maɓe kaala ɗum koko ihbarul waqi koko waɗoy ma waɗoy yawmal qiyamati ɓe mbiya famalana alana en kay min shafi'ina tefoɓe en dañani hande tefoɓe hono no julɓe nanir tefoɓe ni wala sadiqin en ngala sehil hamimi ñallam ɓero mo ene walla en ɓe mbiya falaw annalana karratan sanno hande enen ne eɗen jogui guusorgal ruttade ɗo aduna mbasen mayde nde fana kunama en laato minal mu'minin koye gomɗi kala ko wona gonga en goppan ɓe mbiya noon ɓe sinno hande en mbayino ruttade e min goppo kala ko boni ceeɗa kono noon kadi hay haata waɗata inna fi dhalika allawi woni oɗo qissa la ayatan ko dalilu wa ma kana laataki aksaruhum ko heewe mabɓe mu'minin en gonɗin wa inna rabbaka joomele huwal azizu kanko woni polɗo arrahimu jurmotoɗo kazzabat fennino qawmu nuhin yimɓe annabi nuhu pennino almursalina nelaɓe anani de en qala lahum tuma nde wiyaniɓe akhuhum bandiɓe moɓe jiidi nuhun annabi nuhu o wiɓe ala tattaquna ko aɗi kulon allah innino min lakum walande on rasulum komin nelaɗo aminun koolaɗo eko nelami e dow mum fattaqullaha kule Allah wa adi uni ɗoftoɗe kam eko jemirmi on ko wama as'alukum min ñagaki on arihi eko kalantumi on ko min ajiri jobdi in ajiriya wonani jobdi am illa ala rabbil alamin so wona e jeyɗo binde fattaqullaha kule Allah wa adi uni ɗoftoɗe kam sadaqallahu al azim